إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فبعد ظهر اليوم السابع عشر من شهر شعبان من العام 43 بعد 400 والألف، نواصل يا إخوة الإيمان ما كنا بدأناه من درسنا في هذا المسجد الجامع الكبير بمدينة ياقوة، حرسها الله من كل مكروه وسوء، وأعز أهلها وساكنيها بالتمسك بالتوحيد والسنة. درر بهوت بها جلور تدني إن جت جامرا وبباود ماك وبهن ماك وفون إن باو زورا نيل دي سبو إجري دبرها لور ويرو دسو ما يهتان دي أجنير بتمت إناي بيشبان دي ناي تتيا هجرة ها توكيتن غوها كو بطنو دين ها درسي رميدن هنده ها دفتر شروط الصلاة وواجباتها وأركانها للإمام المجدد مجدد دعوة التوحيد في الجزيرة العربية في القرن 12 الهجري، الإمام محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله جل وعلا. دفتر ان بودنو دن جانغو غو اند مار شرقي جولدي بي ركنو جي جولدي بي غاجي بي دي جولدي مان دن دي مودي بوجو تددو كيسيتين دو دينا ها لزدي جزيره العرب في بلاد نجد ها قرنو السبوي دي دبل هجره النبي جمن صلى الله عليه وسلم مودي بوجو بيته دو محمد بن عبد الوهاب التميمي الله ينمو ينمو الجناجي باني دي هاوتو ان بي ماكو در الجناجي من اخوانا على سرر متقابلين ان دركنو ها شردي والارنول غول موديب من سغاني ان در شردي جولدي جيناي او وينو ان شردي جي من الاسلام والعقل والتمييز ورفع الحدث وازاله النجاسه وستر العوره ودخول الوقت واستقبال القبلة والنيه وفدي فيستانغو ان شردي جي من شردي والشردي وال بيودنغو ان دليلا جي ها دفتر الله بكسايا سنه النبي جي من صلى الله عليه وسلم سلم ها هوجنو ها هوجرو هر كلا شرطي ونغول اوديفو او وينون شرطي والارن كم سنجول دم كونها غدو اي بي ادم التوحيد ما كلابا توحيد ما كساو هيدكو وجولا تا وجبا لبوتير غبي شركو بامارو walla shirku mawdo wakati o julata julde mako jabatake enon kefera ku mangu walla kefera ku pamaro taw jaba be lobbo tirgobe irin yake jibani wakati o julata o anda toni o do jula o wodi shirku be kefera ku kampat la jabantamo julde mako kanjumi wal kafiru amaluhu mardud shirkano alla kufrano alla o julde mako lortete nende jabatake ngam kugal mako to kefera kumako dum kefera kumangu kama to shirku mako dum shirkun akbar kam kude mako panma alla jabata enon juldo wata kilo o dayo shirkuji maud pamari sakoma shirkuji maud ikam shirku pamaro bo wonnan kugal bi adama to juli julde o wadi riya a julde ma komande fumare o julengam alla o nastini gedal tana alla der julde mako o fama jawmira o jabantamo julde mako wan enon annabi jomen bido bi adama to yiha budejo o yiha budejo walla pio jabbe julde mako balle chapande nay alla jabata ko wadi ngawdo lobotri be kefera ku pamaro annabi je faqat kafara bima unzila ala muhammad hadise olman ko tawhidi mako funyi faybo fa huwa mutalabbisun bil kufr al asghar huwa mutalabbisun bi shirk al akbar bi shirk al asghar kanjum annabi jo wi sahabo en mawbe o wolwi ala man yeso mabbe kambe o janginanno kambe ben goni jagorbe walo en bo kambe ben allawi dadi kambe ben jawmirawo teddoro bangido sennibe darjidi be ha deftere modum allawi radiyallahu anhu wa radu an annabi jo min wiibe on gida mi wiya on ko buran mi hulan go onna on gida mi humpita on mi andina on bal annabi joyibe inna akhwafa ma akhafu alaykum mawdum ko kulanan mi on shirku pamaro be bi mo dume woni shirku pamaro man o wi arriya wad goriya haddewal annabi johulani dum walo en alla sahabo en mako abubakr wa umar wa uthman wa ali na'am jamira wirdake bi be nasi aljanna kambe kambe dadi
amma be man pat annabi jo do jangina be rentina be shirku umar yoni hudhaifa o wiata hudhaifa an woni sahibu sirri rasulillah annabi jo andin do ma inde nafikien goto goto a madina do useni mi jamima be inde alla o limtuda am der mabbe la hudhaifa yimu awala der mabbe ya faruq ya umar ya aba hafs ya umar bin khattab do kam o sahabojo bawo abubakar wala jottido mo imanaku o do yeli hinna ya allah be o nando darajaji mako do fofo wa ya khafu min adhabillah o ka sahabo en annabo en fu bani allah wi yarjuna rahmata wa ya khafuna adhaba edo ngeli hinna ya allah be annabo en kam amma be do kultori yangada allah bo innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in be do jawana hu go hayruji enon allah on tambe toroto bo to be torake allah be ngadi dewe ngam allah do be do tammi allah be do kultore allah na'am e hande no juldo wardata o wi'a wala haje wolugo do shirku to yimbe don janga shirku be defte sunna banini tawa mallumen fewre ka ino tuma bibbe adamen be ko wala hermudum balma be kolla yimbe dume bolwoton do shirku wala layaji do non dokuda modi be dume bolwoton do darigaaji do fotoji do do kana hudgo mawbe do kana hudgo modi be lanno mutalabbisun bi shirk gam edo bornotiri be shirkuji man to hala buuden do wolwe hala siroobe do wolwe hala hirsoobe gortode daneje baleje do wolwe hala yahay wadanbe fidaauji hala tasboobe abe chotta way maybe be ngala istighfaruji be jangana ka alquran ila ghairi dhalik to hala man do wolwe julbe non dentine ngama anda ko ngatta wode keba tuba wala kalludum mallum en fasiken tufa on baate wuyku go nguyukon hunde hallunde non biendo wode on tubanna mawdum to a hepti hunde ne kuwata wodai kam na dum mawdum a heban tuba lorora ha allah a gelanto do tubu amma yimbe ngari mbi anguikine tanan tawil sambe mbi tanan hala shirku wodai do yimbe no kuda modi be tewre mere non o febe pewana yimbe gonga e pewana sankito be sunna annabijo ko wadi ngama be nguikina julbe der majjere julbe ngi akuje kallude do pat dum kuje wato dum kuje bodde odo shirkan allah wada geddal burdangal mawnu gonon be biamo kangal yarata mo aljanna jomira wi laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada en biato abili foto do barka waran ha sarema to abili foto walo joro to do wondi be sehu wane to do ya mallum wane tasbane do do be biya asendirta be barka yo geddal man do asama to nani geddal man wadi do asama ne sa sampita go allawi geddal ngal jotta ngiten pamaral enen do ko sejo do de ne sa suigo de sotto babbe maaje sam to yimbe ngadi hakkunde mudumen be allah tana jawmirawo tedduro bangi do aaji tana allah man yottinan be ha allah dum geddal mangal allawi inna shirka la zulmun la zulmun azim yo geddal man be jaagana ngal yimbe gallawol yid gomodi be gallawol teddin go walo en gallawol seyana gomodi be wadan go be julde danyorde mabbe bilgo fotoji mabbe yaago ha mabbe huuna be to yibe sujidana be rukana be turo turano be ila ghairi dhalika min ash-shirkiyat wal munkarat al muntashira de shirkuji be tonyangeji be munkariji chankitidi memandi hakke jawmirawo memandi mangu jawmirawo teddudo bangido idan huna juldo tajab jul tajambiya do jula zura be asirado acci layaru nan habanduma walla guruji ado habiduma habanduma walla do iri kuje godde fere ander sare mada biya de kisne walla do bili fotoji godde fere walla jula ko atasbiriji do kebodadi daya hadhihi almazahir ash-shirkiyya irin mazharji none banni shirkin kejero dayadum ta barkidina betana allah ta jabarkidina go be leggal ta jabarkidina go be ko hanay barkidina go be mudum ngam jawmira wadi dum dum meman hakke lamdo lambe teddudo mawdo mardo kala ko dum e fu jawmira wa teddudo bangido takdo asamanji be lezi jogido asamanji be lesedo to jogaki di mo jogoto di jawmirawo moƴƴudo do men moƴƴe ɗo pat kawtanen mo be jeyaɓe maako marɓe nakkasa
mbiyen jeyaɓe maako man ɗo ɗon ballita mo ha dawrango riskuji meɗen be yakeji meɗen, ɓe jogna en kuuje ɗen ɗe jawmirawo wañi, ɗen ɗe jawmirawo yiɗa. Yimɓe ngariya nasta silama yeeso rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ha ƴamto dow dina ɗo keɓa cilma nuɗɗina ɗo tano Allah. Annabijo yi goto maɓɓe nde ɓamti jungo muɗum layaruɗon ha balawal muɗum. Annabijo yi mo ingza hada, o wi annabijo janginamo wiyamo leya o seedo deweteɗo gonga wala sey Allah. Annabijo yi mo ittuɗo tawon cakkinami fuɗɗa jangingo ma. Kullu dhalik ngam andingomo hallugo ɓile ɓile. Annabijo yi goɗo ɗo ɓili jamɗi ha jungo mum. Annabijo yi mo ɗume ɓilɗa ɗo? O yi ɓe dokkiyam mi woodi nyawu duppinowu ɗon, ɓe dokkiyam to mi ɗo waɗi jamɗi man ni nyawu man ɗo torratayam. Annabijo mo inza'aha fa innaha la taziduka illa wahna, ittu jamɗi ɗo sakkindi wala ko ndi ɓesdete sina tampere. To a maayi ndi ɗo dowma ma aflahta abada, a tinata ko ha foroy. Ɗiɗo pat ɗiɗon ha defte meɗen, en ɗon janga ɗe amma yimɓe biɗa giɗi uugo ande man. To ɗo ɗon bolwe ɓe mbiya ɓe rokkuɗa mallum'en, ɓe rokkuɗa modi, ɓe mbiya ɗume pat ɓe mbi woɗay noon, ɗume pat ɓe mbi biɗa. To en ƴamiɓe bo ɗume ɓe mbi biɗa, ɓe mbi ɗume pat modiɓɓe sunna je mbindi defte ɗo mbi woɗay. Julgo e mbi woɗayna, sumago e mbi woɗay, jangugo dina e mbi woɗay, waɗgo sadak ɗona pat ɓe mbiyay woɗay. Je ɓe gatta ɗo ɓe mbi woɗay ha ke ɓe giɗi hallingo gonga, ɓe mbi yimɓe gonga man mbi kuuje fuu mboɗay noon. Wa hada min azzulmi wallah, ɗum nder toñange. Ngam ha ɓe mbirwina yimɓe, ɓe kallina yimɓe sunna wonɓe dow lawol lamgol, haɓanan ɓe loccititgo yimɓe ha fewre. Mallum'en winduɓe defte ɗo, janguɓe defte ɗo, en lornuɓe tarihaji maɓɓe, woɗɓe maɓɓe ɓe ɓilti ɗum, woɗɓe ɓe mbari ɗum'en. Muhammadou ibnu Abdoulla ɓe parti mo wuro maako, lamɗo Ahsawi naibijo muɗum ha Uyaina laranam kayweje wangi ha wuro mon, wiɗo wiya shirku woɗay buude en mboɗay ɗo. Mallum'en am mbi mi mbaramo wadi hakada ya ikhwani, buude en maako. Ngam oɗo to a accimo pat kugal amin jiɓoto, darajaji amin nde oto ha lesɗe ɗo. Ɓe mbi o neli ha naibijo maako wimo undur hada al arabi faktul, modibbo man bo na hoore o mbari na jawdi o jabti. Innama oɗo wiya mbe ubudullaha wahda ma lakum min ilahin gayru, ndewe Allah feere on ta kawtani Allah ɓe tana muɗum. Yo kamɓe kam suno maɓɓe pat mallum'en fewre, ɓe nattina on, ɓe nattina ɓiɓɓe mon, ɓe nattina zurriyaji mon, ɓe tilfina jawle mon bo, ɓe gartira on maccuɓe bo. Ɗo hadaf maɓɓe, ɓe peeta on gal ko hawtata on be Allah, teddingo Allah, darjiɗingo Allah, tokkago annabijo, ɓe gartira on wamgo tan ngenda moɗon, diɓɓugo fiigo ɓiɓɓe tan, tokkago ɓaawo jahili en biɗɗinke en ɗo yiya ha ɓe umri on fuu hokka ko hokka ko marɗon pat. Ni to yimɓe acci andal lamgal ɗo, yo modiɓɓe ɗo ɓe darake dow dina ɗo ba Allah wi. Allah eltiɓe ɓe kesitini dina, collaje ɗe yimɓe fewre giɗi ha mayiɓa cudda fewre be man ɗo, jawmirawo eltiɓe ɓe darake, ɓe ballinineɗa kuji maɓɓe, jawle maɓɓe, ɓe gurtinama gure maɓɓe, ɓe partama. Mbiɗen Muhammadou Abdoulla ɗo caka cagnage ɓe gurtini mo wuro maako, feere maako heɓay tokkotirɗo ɓe maako sam. Hakke kala mo ɓe mbi ɓe giidimo ɓe muɗum pat ɓe accata ɗum. O wurti feere maako wahidan yamshi ala kadamay, o wurti o dillitoy, o dilli ha wuro o heɓi jawmirawo fonimo be lamɗo giɗɗo gonga Muhammadou ibnu Suud wernimo. Lamɗo man bo lamɓe lesdi arab en pat alanni haɓre be maako, coggi konuji. To a fartaymo dibbo ɗo pat min accatama e mbimo, amma Allah jallimo dow maɓɓe ɓe pat jotta lesdi 2 million km² ɗo pat ɗum lamɓe man gonno ton, pat Allah hokkitimo ɗe bisababi barakati tawhid ɗo, ɓe barka dina labka ka o jogi ka winda ha defte ɗeɗo ɗo. Yo alhamdulillah, jawmirawo soggi dina waddani en ka banni ka tawi en. En ɗo dow leece meɗen, en ɗo na calaje meɗen, koko kaƴami en na jawdi na ɗumen, amma mallum'en fewre jawdi jabtata en. Ɓe accata jawle men, ɓe accata neɗɗa kuji men, amma yimɓe ɗo cujiɗanaɓe bo. Sey dartoɗen ko'e men, dartoɗen yakeji meɗen, nufanoɗen Allah, janngen dina labka ɗo, kufranen buude en ɗo. Ngam to en janngi defte modiɓɓe sunna ɗo, en keɓta ndimuji meɗen,
kala ko Allah wi fu en kuwan, kala ko Allah haɗi fu en ngatta bo. Ɓerɗe men de'itiran dow man. Amma sina banni fu ko Allah wi ngaɗen, ko Allah haɗi en en ngatta, to mallum en canji dina ni, ko moye wiya mo foti waabago, mo foti ɓe mbi ngadda ceede aɓe ngaɗa mawludu, mo foti hokkata. Ni yimɓe mbiyata, ɓe mbi ɓe ngari aɓe ngaɗa fidawu ha saare ma, ɓe cottane mayɗo maɗa ta nasta yite. A fotina ɓe mbiya, ɓe accete samna ato ɓe neldete masibo, ɓe maɓɓete risku. Yo ngolɗo kuuɗe ɗe Allah huwata ɗe kanje ɗen o nuɗɗinta ɓeman bo mbawan, ɓeman bo mbawan hugo ɗe. Yo wala ko los, wala ko ittete, wala ko wurtinte ha mbustu nguɗo ɗo sina defte tawhid, sina defte modiɓe sunna. Yo kanjum ɗum sharɗiwol aranol islam ɗo ba mbiɗen nane ɗo. To ɓe mbi liddiwol silama keferaku, goɗɗo to o juuli silama mako sahaki laaɓayi, keferaku ɗon nder silama mako, shirku ɗon nder silama mako, julde mako jaɓatake. Ɗo ka ɗum ɗon mooɓi yakeji ɗiɗi fuu. Goɗɗo o kefero nasta islam sam, ko o juuli julde mako yata? O bo ɗon nder islam o julɗo kam, amma oɗon lobbotiri be shirku be kefero, kanko bo julde mako yata non? Nafiki en nanɗen ɓe Allah fewni, ɓe ɗon no ngara juula ɓawo annabijo, nja dokka daaɗe maɓɓe ha konu ha ɓe mbaraɓe de. Amma pat ɓe nafiki en kam, ɓe njehi gazwatu Tabuk, ɓe njehi gazwatul Muraisi, ɓe njehi gazwatul Khandak, ɓe njehi konuji jur. Nder konu ton man ma ɓe ɗon ganca annabijo, akeɓe nafiki en. To en gi sahabo en ɗo ɓe kuɗa ɗumen, to en gi annabijo ɓe ɓarana ɗum, annabijo ɓe ngasa ngaska ɓe tarna Madina, ta konne en ɗo taito ɓe pucci muɗum ngara kippo Madina heɓa ɗum neptina yaago maɓɓe. Wakkati annabijo wasata ɗo e tiggi gasirgal ni, annabijo wi Allah yinimo dawla mako silama ɗo tammi hoygo gure farisinko en ɓe ruminko en pat. Nafiki en ɗon dar ton wikkaya ha ɗo ma en keɓa e hoore men, o wi en keɓan ha to, ɓe ɗon dar les mako ɗon gancomo. To ɓe cettini bo ɓe ɗo wassa fulawol ɓe mako, julde maɓɓe yehina, julde maɓɓe yata, ajugo maɓɓe silama nafanna. Allah yiɓe fewoɓe, yo julɗo sey wata hakkilo. Yimɓe ɓe gi annabijo, ɓe ɗon Madina ha wuro maɓɓe annabijo wardi, ɓe creyi ɗariiqal ha Madina ton ɓe mahi julurde fuu. Allah wi annabijo pusa julurde ma la tagum fi abadan. Pat ko waɗi gam ɗariiqa feere ɓe creyi nder islam ton, ɓe bangitonori ɓe julgo, ɓe sumago, ɓe sadaka, ɓe hijjugo. Yo to wolwanama hala sarɗiwol islam ɗo, enen bo sey ndaren haalawol man ha men, nagamen julɓe noon. Na en mayay, mo mayay kam haala mum timmina, natimay na laawol ɗo lutti. Kanjum Imam Albani Allah hinnoo mo wi, ta lar a yottake na a yottaki, lar a sottake na a sottaki, ɗo ndarata. Toroɗa Allah tabitine dow laawol lamgol. Amma yimɓe biɗa kam ko ɓe kabdata bara, ɓe ngara e mbiya ɓe jottine law, ɓe nastine lungu ɓe jottine law. Do ama jabaki, ɓe ɗon mari sirri nina nina waɗay, ɓe ɗon mari gallo, ɓe nastinte ɓe ngodi lunguji subul. O wi ta lar banni, an kam lar a sottake dow laawol man, na a sottaki. Eno keptirta a sottaki na sey to andi gonga, eno keptirta a sottake bo na sey to andi fewre je sottinta goɗɗo, ngam a keɓa paddoɗa fewre majum man. Wa kullu dhalika bil ilmi shar'iyyi al muassal al mawruthi an salafi hadhihi al umma, be andal sharia labgal tawangal a salaf en. Yo to en ɗon janga sharɗiji ha hijju al islam sarɗiwol aranol, ha zakka sarɗiwol aranol islam, ha julgo sarɗiwol aranol, sey dartoɗen ɗum ha meɗen. To woodi geɗe geɗe tana Allah bo cakoɗen geɗe man cakkinen, kanjum woni mana ikhlas, sakago mara kata. Kala geɗe tana Allah kam pat itta ɗum keɓa cakkina ɗum, ngartira dewal ma ɗo pat ngam Allah tan. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu ssalah wa yu'tu zaka wa dhalika dinu wa dhalika dinul qayyima. Idan haɗo yahuda en ɗon non juula, nasara en ɗon juula, amma Allah yiɓe kufrani Allah. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin samma Allahu ahli alkitab kuffaran. Allah wi inna alladhina kafaru ila akhir alaya ha suratul bayyina bo aya banni wari. Allah wi ara gara aya man ulaika hum sharrul bariya. La ilaha modiɓɓe sharrul bariya, Allah modiɓɓe yahuda be nasara hum sharrul bariya, kamɓe ɓe mushrikinen. Ɓe ɗon no mari ɓe juulan, ɓe cuumoto, ɓe ngaɗan de pat, amma ɓe ɓuran takle pat hallugo ha Allah.
ani anno min ahli an-nar ya dhan billahi jalla wa ala ko wadi jule mabbe na fay ko wadi dewe mabbe go na fay dume hadi kude mabbe man pat e kuway den jabaka at-talabbusu bish-shirk wal kufr labbasna go be shirku be kafira ko yoni sey dar den kude do to en bolwi ala julgo do ta daren hala al-awranon walla ko firtata julde walla ni kan kan jumbo dum darete dum amma wodi mawdum darete dum aranta won gam wodi rendez-vous be budejo to be timmini e shayini o yana budejo man budejo an liman julurde do reena mo to be timmini e shayini kanko premier client je nastata kugal ngale hebi o hobi julde de o julle na se o fama shardi wal aranol do fama ngol o hakkilane shardi wol man sam o di o dilia shardi ji goddi fere yo shardi ji do idon par etape ba biiden nane do silama arta tauhidi laba bernde woda bawo man hakkilo wara marda islam marda hakkilo man to odi dubi boje kaza dubi jeridi bawo man bo ko amari kuje man fu senanga tawon kam fuda julgo yo shardi ji ma paddi do tartib man non idon rattabna na'am muhkama بهذا الشكل وي حجما ان جنغونو اي ارانا دو ما كان داريدن ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله شاهدين على انفسهم بالكفر لا تنتاكو حوتنوبي الله اي دو هارمين غوجي ساتين غوا هارمين غومودي بيبي حتى ودا ما كان وارفو الله يرى انغور كفيره ما كان للنبي والذين امنوا ان يستغفروا للمشركين daganta ko annabi jobe mu'minin be torano heferbe yafo he alla ide ko ayado jipo imbe mabbe wonnobe do dinaji gureshin ko ento mai be don torano be yafo alla jippini ayado alla hadibe alla wi'i ta torane be yafo alla sattini harmin go man hadon modi be min ghallaza wa shaddada ta'bir man wari ma kan yo hado bobani ma kana lil mushrikin ngam alla ida kawtano alla man an bo se nganya monon ko dum badido ma walau kana aqraba qarib aturanta ko mo yafwe awiyata allahinnam awiyata allakum aljanna lesh ngam allah yidamo allah nalimo allah daitini mo hinnay allah nasinan mo yite inna man yushrik billah faqad harrama allah alayhi aljanna kanjum annabi ibrahim de o joni ba ma ko nyande dargal ba annabi jowi o jono ba o jono allah to ba ma ko wari tayimo yeso mo do balwa nyiddi dinde billaji non o wi'a bingel am hande kam mi jabani ma mi yata buden go tokkata ko dari gaaji hande kam mi jabani ma amma dunya ko sali jaban go onno be fiyo be jabbe onno be namrud ibn kan'an dondar juleji ma e mauluduji munkariji takugo fotoji ekitinbe be fiigo jabbe man yaago her mabbe fiyana yimbe jabbe larnda yimbe tasba do limgal koden kanjum kude mabbe no Allah neli annabi ibrahim wi'a be wodai yo be bi min don jula non bi'a wodai na min do chumo non biya wodaina min do mari julurde non biya ko min gani min nami koy amin min kabdanta najalbu min gatana ay tanana tayimbe biya ta zamambe tammi julgo kam dum kambe tan julata hatta quraish sallun fi afdal masjid julurde e wala quraish julurde gonde erles e do mai sallun fi afdal masjid lakin de dum dariqaji kallude be nasti tawmi rawo hufrini be annabi jo hufrini be annabi jo habibe mabbe wa halla dima'ahu wa amwaluhu annam kufar billahi jalla wa ala yo kanjum dum o wi ma kana lil mushrikeena daganta ko hawtanobe alla no be maha julurde alla sawaan be nastugo jula der maaje gam julde mabbe sahata ko shahidina ala anfusihim bil kufr al halibe cedo tobe seji be do nasuji mabbe be kafiraku ulaika habitat a'maluhum nda be do hawtanobe alla be ko be juli ko be kuwi kude de der de be biata be kuwide ngam Allah Allah jabataade to be ngadani Allah gedal be ngadani tana Allah gedal Allah jabata ku galman fotan kalkal to goddo wadanai Allah sam wadani tana Allah fuhu frinon o koko o kam lawru man tan o rewi kango o bo rewi Allah kam chapan jene be jene pat Allah o nufi amma gotel do o wadani walojo fere yo fu fotan be oya Allah kam Allah jabata ku galman non fudum kefera kuno fudum shirku billah o ma tullan oya ngam o kefero labdo tal sargata goddo kam yo o bo nafikijo
sargan goddo nastan julurde juldan be modon be mbiyan mo mallum fu be mbiyan mo sehu fu be mbiyan mo modibbo fu yo sargan on kango kam nafikare don fewre don firtugo alkawal be Allah don wallahu yashhadu innal munafiqina lakathibun amma kefero mutlagan non nasan julurde wazina yembe na yembe dille ngurto den gaden nina weta abadan wallah لكن هذا المنافق المبتدع منافقي جو بيدينكي جو دو كانكو غام سارغو غو ماكو تولان سارغو كيفيرو اصلي جو تيميت دو كيفيراكو مودوم اصلا مونا سيدنا سلام فلذلك مودي بامن محمد بن عبد الله بووي والمنافق شر من الكافر الخالص والمنافق شر من الكافر الخالص وهم في الدرك الاسفل من النار قال الله ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار الايه اذا اولئك حبطت اعمالهم دابدو كوده مبه نجيبكه ايد نفتا وفي النار هم خالدون ندير ييتبو بندوموتو ايي بنجولي بشومكه بغادي ديوي الله وي نجيبكه نون كوده من بان بونكه الله جاباتاده ندير ييته من بو بندوموتو aya didaba Allah renen wa qawlu ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura Allah min garani herkobe kuwi ibgo e kude ani kude de be kuwata dagam julgo en konandi be mudum lata goma be do lobotiri be shirkuji be keferaku Allah wartiri kude man pat dum kude choke de nafata bana fayalo chankiti don faj'alnahu haba'an manthura otamono tawandale le lokauti hawo naftoro be maje la sankiti de ko nattinde de fumaje wartiri de pete pete de nafatamo hubutul amal jiba go kugal bisababi fasadul amal bisababi wonnago kugal walla bamodi be bi alhaba adzarru alladhi adzar alladhi yura fi shuwa'i shams alladhi yazharu fi dhill banaha lachi nange to wangi ha do vitir en konandi be mudum walla do mahol en walla halis di en to ewia dairim do ndara bana wodi hunde do jodi to awari ha nanga wodi ko nanga dana matamsik she wala ko ko naftorto da be mare yo bani kude mabbe ngartata ana nabi jamin sallallahu alaihi wasallam wi yimbe ngaran ha Allah be ngarda be kude nandude ko seje maude jamum de padmaaje jawmirawo sampitade wartirade hunde mere be naftorta ko be maaje to ndo ciftora qawaidul arba'a an jangondo den ha muqaddima man do madha qala al imam al mujaddid rahimahullah jalla wa ala oyu washirku idha khalat al amal afsadaha wa sara sahibuhu min al khalidina nal khalidina fi nar jawmu shirku man do warta odon der dumo tobe der yite idan do pad holli kugal ma ko man gal na faymo ngamgal hebay hangal hangal tigo do shardi wal arano shartul islam shartut tauhid athani idabol al aqlu hakilo wa didduhu liddi wal hakilo man al junun ginnawol do shardi wal idabol al aql hakilo hakilo bo modi be bi dum hunde marnde sembe ha der bi adama ton quwwatun yatamakkanu biha al-insan min al-idrak dum hunde marnde daraja marnde sembe de don der bi adama be mare o hebata o humpito ko dume o anda o fama o hepta yo alla tag yakilo man wadi dum ha bi adama dum moqere bo wal aqlu ni'ma min ni'ami llahi jalla wa ala dum moqere mawde der moqe de alla teddiniri bi adama be maje jawmirawi فاعتبروا يا اولي الابصار هاي ان قد كفروا وان في ذلك لايات لاولي النهى دادو دم ايات جماوله نفند جامن حكيلو وسمي العقل نهى مودي بي حكيلو وي اما نهى هادو لان العقل ينهى صاحبه غام حكيلو فدتو جوم ها وايتاغو كووداي بي واني بي حكيلو ني غدا كازادو مردو حكيلو بوادان بنينا asini kam hakkilo do go faddoto goddo ha hu go ko ya hay summiya al aqlu aqlan li annahu yaqilu sahiba
ngam ngo hakkilo man ngo tongoto ngo fiban jawmigo ngo jabata jawmigo to do luttiri do no ngo woni do labgo mago do yatto dilla ha ko wodai hakkilo man ngo tongo jawmigo ha hugo kude latide bodde be biya do kadum kude marbe hakkilo do huyi ko yahay bo biya wani noy way ba wala hakkilo do wala hakkilo na ginnaado na ila ghairi dhalik idan hakkilo dum mojjere tilimde de jomira wadi bi adama do humpitoro be mare yakeji duddi jangira be hakkilo famra be hakkilo man anda be hakkilo man wa hakaza wadidduhu aljunun liddi wal hakkilo man dum ginnawol ginnaado bo bindirgol bangtangol do mum yani to goddo soyi hakkilo alla nangirta dum be ko huwata sai to finti sai to yamditi wa huna modi be bi hakkilo sendirgo be mudum dollato gal haliji didi imma faqduhu bi zawalihi walla goddo sendira be hakkilo be ittago mago chaknon kal majnun baginnado do kam haqiqatan walla bo hukman bana bingel pamarel biya johayel ngel senditita kunde boddum be kalludum yo foti hakkilo soye hali wal aranol modi be bi imma haqiqatan wa imma hukman haqiqatan ma to hakkilo man ko ittake ko chak bana ginnado walla bo hakkilo man godon kam amma ha kita kam ngo huwata bingel margel ga e dubi jeedidi yago pamaraku kanjum modi imeta asigar pamaraku ingel pamarel be biya johayel ko wadi ngam gel anda nyamu magel be nano magel gel senditita kunema yang fa'uhu wama yadurru foti be biya wakkati fere dubi gel on gel hulata foti ko yite magel nasina jungo magel alaysa kadhalik amma nangel odi hakkilo gam haqiqatan lakin hukman gel osoyi ko gel heptata ko nafata gel be ko torrata gel hado biye dikkan sey gadanen gel qayyim alayhi aynan do gel wasi alayhi wa hakaza to foti hakkilo soyere bitaghtiyatihi be suddugo go mama na suddugo hakkilo man kam go don go ittaki go chat bambiden hal wal aranul amma jawmu hakkilo man do sudda hakkilo mum man imma bisukrin aw igma'in aw takhdirin walla be faddere non faddere hebi mo fadda ma do o sendiran be akilno sendira be akilno ma ngo suddo amma ngo itaki ngo chakab walla wo be wuyukugo qala shaykhuna al-allama abdul muhsin ibn hamad al-abbad asharu go deftere de o wi wasakranu afqada aqlahu fa alhaqaha bil majanin aw fa alhaqahu bil majanin ani guyko sawa'an be yargo gi'a walla bo be modgo mode walla be tuftago bate yimbe guykirta be mudum laren ummatoje meden be zurriyaji meden bi hadhihi almunkarat wal fawahish ma zahara minha wa ma batan to goddo hutiniri dum o suddan hakkilo mako hakkilo kam godon go itaki chak bana ginnaro kam amma o suddingo be hunde wonde fere walla o faddama walla bo o wuyki be njaram walla o wuyki be mode walla ko tuftete ko nandi be modum der kujeji kallude kanyum sheikh biiden abdul muhsin al-abbad owi ulhiqa bil majnun as-sakran guyko hewtinama be ginnado ha kita ani soende hebbin go sardi wol julde ngam to julo do wuyko julina o julai ngam margo hakkilo ngo wona tango itto tango suddoro dum sardi wol der sardiji de sardi julde sardi wol to don bona julde don to sardi wol wala bona julde man de wala yo to suddi hakkilo ma ko man do modi be bi o hewtiningo o hawtingo o wartiringo be hakkilo yinnabe asakir idan none do fu don der none de hakkilo ittorto modi be men pistata irin kalimaji bannin
tondeni asliol ittago hakkilo man kanjum woni ginnawol ko luttiɗo bo pat alhaqne be ginnawol man o yi wal majnunu marfuun anhu alqalam hatta yufiq ginnaɗo bindirgol ɓantagol dow mako o finta ay o yamɗita er ginnawol mako man ɓantago bindirgol ɗo ma'na man suqutul ithm wala zunuba zunuba yana dow mako e non bo al amru wan nahyi allah umri kaza allah haɗi kaza ɗo kanjum kam ɗum huwata ha mako kanko ani ginnaɗo a wiyan mo a juuli zurana juulay a juuli a sirana juulay koni a sumaki a wiyan ginnaɗo na la amr al amr be nahyi ha kuje man ɗo kanje kam ɗe mbalake ha mako kanko kam bi sababu ɗume ɓe ittago hakkilo mako e non suqutul ithm ngam to allah umri hunde wi gaɗe kaza haɗi kaza ta gaɗe ɗo mo waɗayima zunuba ɗo dow muɗum yo kanko kam bindirgol ɓantake dow mako wala zunuba on dow mako ko waɗi gam lobbotirgo mako ɓe haaliyol ngol o wontidiri be muɗum sembe dede o heptira ko ɗume dow man bo dow hakkilo man gon allah siniɗo tabitini deftingo ɓiɓɓe adama en dabbaji allah deftini allah deftinayɗi alaysa kadalik allah umrayɗi allah haɗayɗi leys gam allah waɗanayɗi hakkilo yo ɓi adama allah waɗani ɗum hakkilo ɗo fa kallafahu o deftinimo yo ginnaɗo ɗo sooyi manata taklif o sooyi nokkure nde o deftinirte be muɗum nde deftineki man warata yanata heɓa ha jooɗo o andi sumaye waɗi o andi wakkati julgo waɗi o andi kaza yo ginnaɗo kam ɗum ɗo pat ɗum wala ha mako kanko hakkilo mako man ittake memoir mako man sotti yo ha ɗo nder adilare jawmirawo min kamali adlihi subhana nder timmididgo adilare mako o ɓanti bindirgol dow ginnaɗo man ha finta e non ɓingel ɓingel bo tan mi wargo hadisol jangguinte ɗo ɓingel pamarel go je mbiɗen kanko bo o wala hakkilo amma hukman laysa haqiqatan kanko fo bindirgol ɓantama ɓantama dow mako gal jihaɗo o wi والدليل دليل الشرطي والذي بقوله حديث رفي القلم عن ثلاثه بندر قول بانتا ما يرتاتو اي بنانغيرتاك به كو بنغاداتا عمروره به كالته بو كامبه جناتا دو مابه بوليده من كوشيتان تاكه به النائم حتى يستيقظ داني دو هافنا والمجنون حتى يفيق جنارو بو هافنت ايام ديتا سندرا به جناول من والصغير حتى يبلغ فمارو بو ها بالينغو ha ɗo nder ɓe ngala hakkilo ba limtuɗen nane nder maɓɓe haaliwol ɗiɗaɓol mbiɗen soyde hakkilo be wirnugo ngo be suddugo ngo be goɗɗum feere asli kawo be hakkilo amma wuykugo walla be faɗɗere walla be ɗoyngol fuu o fuu yeɓre tataɓre nder geɓe taktiyatu al aqli ngam ɗoyngol fuu foti wara sudda hakkilo to suddi hakkilo ɗo warti ɓi adama wakkatiyel man kam bindirgol ɓantama dow mako ba annabi jowi ha ɗo wal annaimu hatta yastayqis hadisewol ngol ɗo hassanahu limamu l albani rahimahullah imam albani wi hadisewol man hadithun hasan e non bo modiɓɓe mbi akhrajahul arba'atu illa tirmidhi modiɓɓe nayo abu daud wa nasa'i wa ibnu maja ɓe gurtini hadisol man ha defte maɓɓe kamɓe mo diɓɓe ɓe ibnu hajar waɗi istilahu ɓe wiigoɓe al arba'a e ashabu sunani al arba'a kamɓe tato gurtini hadisol man amma tirmisi wurtinaygol e non bo wiyen haɗo rawahu l imamu ahmad imamu ahmad bo pilliɗo hadisewol man idan abu daud fillingol nasa'i fillingol ibnu maja mo diɓɓe mbi min hadithi aishata radiallahu anha ɓe gurtinirigol gal hadithu aisha riwaya feere bo hadisol man wari min hadithi sabra ابن معبد الجهني رضي الله عنه كان جملهم وين حديث سليمان امام حاكم بو غورتين دونغولا دفتر ماكو المستدرك بلفظ قريب من هذا بلفظ والبديغول هاغول جانغودن جوتادو انون واقره الذهبي امام حاكم من دورتين غول وي هذا حديث صحيح حديث سليمان غول شاهي غول دو شرط بخاري ومسلم على شرط الشيخين اي على شرط البخاري ومسلم ولم يخرج اما بين غورتينايغول غام بخاري به مسلم دو شرطي ول جي به غادي ها ودوغو حديثه جا دفتي ما بيديدو سي حديثو المن ساهو
sana duman lato rosono tiri enon bo filli be man bo timmitit be ha hunjago enon bo hadisul man hisa illaji alqadiha enon bo hadisul man gollato gol chaahingol amma na chaahidi tannon wodi goddi fere chaahidi bo be ngurtinai don kanji man din imam hakim mopti wi defter mum al mustadrak ala sahihain ay istadrak hadise ji goddi fere di be ngurtinai do haa imam bukhari wi do hunji hadise ji ujinata emere chaahidi ujinata emere bodi chaahaki amma defter ma ko sahihina yotaki ujinata emere alaysa kadhalik dalla dhalika wodi hadise ji goddi don chaahidi di ngalala fil bukhari wala fil muslim no tawadi ay mustad ahmad التوري ابو داود التوري امام ترمذي ورتنا حديث التوري هذا حديث حسن صحيح يو امام ذهبي اللهن ومكنكو بواري وهو دفتر امام حاكم غو توكيتي حديثي دين امام حاكم وي شاهدي فودو غودي فيرما او تابيتيني دوم غودي فيري بو او نقدي دوم حسب القواعد الحديث او يقر على ذلك الحافظ الذهبي رحمه الله جل وعلا الشرط الثالث شرط والتتبل عند الشرط الجلد التمييز اي شندتيت كيمبيدن ميز نوغو سنديتيت غو حقوني كو تورتا ان بي كو نافتا ان باي تام ان تامي فيسوغو هادو اي سينو تمييز مودي بيبياتا سينو مان وضده الصغر لدي ولمن فماراكو وحده سبع سنين كيرول دوبي تمييز مان تو بينغيل مان تشيكي دوبي جيدي دي كالكال نا او ناستي جيدي دي او تشيكي دي كالكال او معنى حده سبع سنين مودي بيبي ثم يؤمر بالصلاه باو من كدي هوتي عمره جولغو اني بينغل دوبي ماغي ليمي دغام هيتاندي دوبي ديدي دوبي تاتي هاتونغل ناستي هيتاندي جيدي دبري هيتاندي جيدي دبري من دو تيمي هاتشيكي كالكال دين مانغل عمرته جولغو كدي هانغل ووفتيني هانغل وونه جولغو ناتونغل ناستي دوبي جيدي ديمان غام تونغل تيميني جيغو nyalde arande ha dubi magel jeedidi bonen bengel wodi dubi jeedidi amma qasdu je wari hadise wallo yani tamamu sab'i sinin timmin gomagel dubi jeedidi man chak itimmi bi mana di ngari haragare wodo jotta kam nasta dubi on nasta dubi jeetati o wi li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ngam kongol ma ko ne laado Allah mo jame kizdam tabiti do mum مروا ابناءكم بالصلاه لسبع واضربوهم عليها لعشر وفرقوا بينهم في المضاجع امر بيبيجي مودون جولغو توبي كيوتي دوبي جيديدي توبي نجوتاكي دوبي جيديدي بامبيدن توبي تيميني هيتاندي جيديدا برهر دوبي مابي بييبي بو اي بيده دي توراتا توبي نجوتاكي دوبي سابو ها ييباغو جولدي مان وفرقوا بينهم في المضاجع شندتي حقونه ماببه بو هر بيتي ها والاغو ها دانداغو شندتي حقونه ماببه هر بيتي تو بنجوتاكي دوبي سابو مودي بمن بي التمييز سنو تمييز سنو سنديتي غو بينغل غيل يوتونغل هايتي اني غيل سنديري بي جوهاري ها پاماراكو كانجون معنى سنو تمييز yo tamyiz man do dum mari alama ji didi no bingel heptirte jotta kam gel haiti gel umrete julgo umrore je wownugo gel ay bila fi gongel o ka hangel chika sappo seto gel chiki sappo do gel ye bake fiata gel dalla hado modi be mi fi go bingel daga gel yottaki dubi sappo do dum aybe ngam hala julde do wala ko maunotonde asilama bawo tauhid en andi bo to do woftina ngel julgo bawo dubi jeddina fotingel yata julgo wakati fere walla ngel julata amma na waypien ngel gam amma na wala ko buri julde bo kam wada amrun muhimun jiddan yambaghi fahmu wa tadabburu wa tadaruku to wodi goddo do fifi na bikkon mere daga bikkon do se wacha na wodi dubi don je figo bo na pide torroje bo ko ha dubi je figo man bo kanyo wadribum alayha on nanay to goddo fiya do mbi a wartran bingel man wamde yella ato pidan ma de nafata ne gaddan torra ne gaddata ko nufoto da an bitali la budda min se huru go mas'ala wal man do de no sharia umri ngam
wahyu jippoto do annabijo ɗo ɗum Allah on jippinta wahyu do annabijo anduɗo takle maako deydeyno takli takle maako man deydey ko nafata ɗe deydey deydey ko torrata ɗe wahakada idan tamyiz man ɗo mari alamaji ɗiɗi ɓingel o heptorte o yottake duuɓi tamyiz ani o hayti tamyiz ɗo alamaji ɗiɗi alama gota ɗo kanga wari ha hadise on ɗo modi ɓeɓi ɓeɗo inda alama man alamatun shar'iyya ay tamamu sab'i sinin to ɓingel yottake duuɓi jeeɗiɗo timmin duuɓi jeeɗiɗiɗo nden ɓe mbiyatamo o mumayyiz o yottake ha sinnu tamyiz woodi alama feere bo ɗon modi ɓeɓi alama kadariya alama kadarinkeya kanka bo noyi ka wayi woodi ɓeɓɓe feere nde mboɗi ɗo masalol man ɓe kocci ɗuma kongol abdoullahi ibnu abbas radiallahu anhu allah yerdomo o wi yuallamu sabiyu ida arafa yaminahu min shimali yuallamu sabiyu ida arafa yaminahu min shimali ani ɓingel to ngel heɓtan ko torrata ngel ko nafata ngel ngel andine ngel jangine jamil idan haɗo yushiru ila sini tamyiz modi ɓe mbi foti alamawol gonngol bo heptirte ɓingel to ngel hayti no keptirta ngel yottake tamyiz ngel wawan heptugo ko nafata ngel ɓe ko torrata ngel ani ngel heptan ɗo kam torran ɗo bo torrata huna sara mumayyizan kadi kanjum ɗum o sappi ɓe arafa yaminahu min shimalihi ay o andi ñamo maako ɓe ɓe nano maako wa hakada radiallahu anhu wa arda o wi a charte rabi charɗiwol nayabol ay nder charɗiji julde taban hadisewol ngol bo ɗum hadisewol cahingol kangol bo wi rawahu lhakim bi lafzin qaribin min hada wa aqarrahu aldahabi o rawahu limamu ahmad fi lmusnad wa abu dawuda fi sunanihi imam ahmad fillingol ha musnad enon abu dawuda sunan muɗum enon imam hakim wingol cahingol ngol ɗoddo charte bouhari ɓe muslim imam dahabi tabitinimo dow haala ma charɗiwol nayaɓol nder charɗiji julde raf'ul hadathi ɓantugo yewre yewre bo modiɓɓe mbi ma'ana muɗum wasfun tari ɗum hunde walla sifa pe'otoka ka haɗa jawmika daktingo dewe mathalan goɗɗo to hendu wurtake ha maako walla bo coofe gurtake ha maako ha ɗo modiɓɓe mbiya o yewrama yewre ɗo ɗume mana mum woodi sifa o ɓornotiri be mum ani wurtago hendu kam nana tumno na fe'oto alaysa kadhalik widdago bo na fe'oto wato ɗum hunde nden nde fe'o ha goɗɗo to nde fe'ake ɗo nde faddo nde laato nde faddode hakkunde maako ha daktingo ko senuwe daktinta an to o yewrama ni nagarɗan maako ta'i mbiya ko a wiya o juula ɗo wiya kay hami nangata on gam mi gewraɗo walla na banni idan sifa man to fe'orake goɗɗo ɗo haɗan goɗɗo wadgo dewal ba julgo en ko nandi be muɗum ha ko sharɗitante her muɗum senuwe hada huwa alhadath walhadathu hadathan gewe man bo eɗo cenndito geɓe ɗiɗi hadathun asgar wa hadathun akbar yewre famarde be yewre mawnde yewre famarde kayre nden o wolwani haaɗo ngam oɗo wolwana haala julde haala julde bo nde juulatake sey to nagarɗam nanngama o wolwanay haala ngiwam wa illa yewre kam ɗon mooɓi ngiwam be nagarɗam fuu ngam gewe ɗo ɗe ɗiɗorje woodi yewre wonde nagarɗam wawata ɓantugo ɗum bana janaba en hayla en ɓesngu en nagarɗam ɓantata yewre man nagarɗam daktinantama ittugo ko yewre man haɗete huugo ɗum kañum kam sey ngiwam bimana ɓandu man pandu huɓidine be ndiyam yewre wonde bo ɗon famarde kere nen o fistani boliɗe ha ɗo nde wolwanan haala nagarɗam ɓe haala julde kayre kam to terɗe goɗɗe lootamani he'anan goɗɗo ha ɓantango goɗɗo yewre majum kanjum o wi raf'ul hadathi ɓantugo yewre o wi wa huwa alwudu'ul ma'ruf ɓantugo yewre man ɗo kanjum ɗum woni nagarɗam andaɗam ay aseni kam yewre nde o nufoto ha ɗo yewre famarde ngam kayre kam nagarɗam ɓantata nde
ay bangta sifa je fe anima hadima wat go dewal go a bangtiran sifa ha yewre famarde do be nangardam andadam o wi nangardam andadam do ngam nangardam kam ko mani nanayma bona andi nangardam dum lot go terde kerade yeso jungo hore masma dum kosde hada huwa alwudu alma'ruf ay na bandu fu dum don larani yeso gasa jude be kosde tan dum larani kuje joyi tan dum larani yo ngiwam bo don larani bandu fu kuje joyi man besda kadi bo luttudum ha bandu bi adama o wi wa mujibuhu ko wajibinta nangardam man al hadathu yawre o wi bangtu go yawre do kanjum woni nangardam andadam e nangardam bo dume wajibinta dum yawre man den wajibinta nangardam to a bornotiri be yawre ni bimana daga ta ko njula yawre man faddake ma ha daktin go julgo en wa hakaza daktin go ko sharqi mudum nangardam fu kanjum o yi ko wajibinta dam nangardam man do al hadathu yawre ay yawre famarde go wa shurutuhu 'asharatu sharqi ji nangardam man bo sappo nangardam do bangtan dam yawre do nangardam man dam don mari sharqi ji sappo kan jambo o tammi jangin go en furuduhu bo farullaji nangardam man o janginan en nawaqiduhu pirto ji nangardam man idan hado nangardam don mari sharqi ji noy sharqi ji sappo al islam wal aql wat tamyiz kaje janguno den arango islam juldam ku aql hakilo be tamyiz wan niyatu habugo anniya haba anniya nangardam o do haba anniya ha o nangangam alla ha o nangangam ha o badoro be dewal man do yanwi bidhalika taqarruba ila allah kanjum modi be beta ijadul wudu bi an yanwi bi ada'i taqarruba ila allah do wajib o kam wajibi farul la saydum sharti saydum wana anangardam to dum wala ni nangardam man wala to nangi anniya mako ngam ha o lota salte ha juude mako be hore mako o nangina o nangal anane mangam guldum o matata to loti yeso o loti juude o loti kosde do o fewti nan terde mako tabarrud hada lam yatawadda o kako loddo bo wa huna sharti go anniya man yo anniya man bo be bernde anniya man habbete batammiden fistugo ha mas'ala ragare ha ko larani shar'i jinangaram insha Allah wastishabu hukmiha bi alla yanwi qat'aha hatta tahtimma at-tahara enon der shar'i jinangardam o wi sobotirgo be kita anniya man ko onu foto be sobotirgo be kita anniya man ku jididi don ha anniya to a habbi so botirgo be kita anniya so botirgo be siftorgo anniya gotel shardi gotel bo gida dum modi be mbi idan ku je tati kauti hado anniya shardi anangan nangardam do ha nanga ngam alla dewal anniya je kabuda nangardam do anniya man do ta kuwa ko firtata anniya man to ta pirta anniya man daga atiminai nangugo to atai anniya man bimana anniya wala dole der sharqi ji anniya do se ado so botiri be anniya je kabuda do hatimina nangardam kanjum mana istishabu hukmiha bimana tata o annino taygo anniya nangardam man ha o timmina nangugo bimaana mathalan to nangi o loti juude mako o usbake haadon o donno habbi anniya wiidi nangugo ngam alla awo man o taa anniya kayago o wiya nane ma ngam fewtin go yeso mako do wula do kanjum o yidi be juude mako be kosde mako do be rufgo ndiyama o nasina dam ngam guldum ngam cedo huna qata anniyatul ula o tai anniya arana go anniya je ngadda nangardam dum ibada ha nanga ngam al secho botira be anniya man ta anniya man kanjum dum luttata nangardam man do
dam dewal sharti anniya don hanangar dam man amma siftorgo so botirgo be siftorgo anniya man anjumodi en biata ya istishabu dhukrun dhukrin niyya an yastadhkiran yani odo siftora anniya ma juma odo yaldiri anniya man dagam fuddam odo yaldiri ka odo yaldiri ka do kam mustahabbun kanjum kam laysa bi wajib kanjum ka dum gida dum to habbi anniya fuddam odo huwa dewal man o annina ki tay goni he anan mo ha ko larani shardi kam amma siftorgo so botirgo be siftorgo anniya man dhikru hadhihi niyya yaldirgo ka do kam mustahabbun walaysa bi shari'a ku je man tati hado وانقطاع موجب بتايغو غاجبينان دوم يعني كو واجبيني نانغار دام دو سي تيمتا وون هيدي كو اونانغا بمعنى يوري ولا كو ييواتا نانغار دام ولا يوري ماندن توندي تيماي تو اونانغي نانغار دام ماكو ولا بمعنى مثلا goddo ye o do widdi o do sofa chofe chewde daga de timay o fuddi nangugo o do nanga wado wusbo de o timmini sof gogo o fitini o ummi o nangai ngam sharbi saha go nangar dam do se o timmindira be yewore kam chak o fitino taw nden man o nanga nden o fuddata nangar dam se ko wajibini nangar dam man do timma chak yewore man do se o timmindira be mare de fumare وقس على ذلك واستنجاء او استجمار قبله يعني بمعنى تو يوراما قال جهه كولاراني ورتاغو تشوفه تشوده بي تشوفه لورده بو ندير شرطي من دو اي فيتناغو بمعنى تو تيميني سوف غونون او نانغي نانغاردام دونا نانغاردام وار سي او فيتينو اما بينديام ولا كوناندتا بينديام ولا بو o hacciino istijmar be kaen wala konandi be modum sawa latake chofe chewde wala chofe lerde kanjum wi qablahu ani arta nangar dam man kade e qabla al wudu qabla al wudu wa tuhuriyatu ma'in sena gondiyam nangirte dam man o kampande sharbi ji nangar dam man ndiyam dam o nangirta be mudum do sey dam lato dam ndiyam cheni dam bimaana ta dam lato dam ndiyam dam chobe woni her mudum wala chobdam fala yutawaddau bil ma'in najis nangirta ke be ndiyam chobdam idan ndiyam man sey dam lato dam cheni dam ngam ha o senoro be majam o bangta yewre be majam amma to dam chobdam la shakka dam bangtantamo yewre de o wontindiri be mudum ko wadi ngam yewre man bonande sobnimo dende sobnimo kam sina be hunde lamde o bangtirta yewre majum man bana ndiyam maje en ndiyam ulli en ndiyam chofi en wa hakadha umman kam pat dum wi'ete ndiyam lati dam chenida watuhuriyatu ma'in sina go ndiyam non der mas'alaji di modi be pinditinta ha ko larani sena go ndiyam do en bi bana ndiyam maji en bana ndiyam bulli en yani ndiyam man to dam do lutti ala asli khilqatihi do asli takdima jam no alla takridam ngam lammu go majam en had go majam en kam bat ko ko wadata anjum goddo de jami annabi jo minangiran be ndiyam mayo na o yami mo hala ndiyam mayo do no kiita majam madha qala lahu rasulullah صلى الله عليه وسلم هو الطهور ماء الحل ميتته ما يومن دو كانغون وني نديام ماغو شنيدام انون غودو جامي النبي جو كولاراني نديام بوندو بو نو تشاكينا دير بوندو مان جي تشوبدي كوناندي بي مودوم بئر قضاء في المدينه النبي جو من وي الماء ان الماء الطهور لا ينجسه شيء نديام شنيدام اي دودغو نديام مان دو ko e chokkini chobe der man bo chobe man man ndiyam man labbinan chobe man bana ndiyam mayo ndiyam mayo go o si sakkini unde sobne der ndiyam mayo hadete nangirgo be majam chobe man do to de nastini de pirlita ke de ngarti de labbe kanje man dam ndiyam man pirlitan dam duddam jamu wa kaza yani
kanjum dum wodi be pinditinta irin mas'alaji banni do masinato ndiyam man do bana wari er hadisewol abi sa'id al khudri radiyallahu anhu wa ghayruhu ndiyam man piyagol majam dakam majam be nonde majam sanjake huna ndiyam man damlato fi hukmi al ma'i fi hukmi al ma'i najis damlato akita ndiyam chopdam enon bo ndiyam dam goddo yehi widdori be majam sofi chofe chewde fitunori be majam walla chofe lorde bambiyeten ha meden butaru goddo yadi ndo bawo sudu ngam fitunorago be butaru man walla be hunde nde o wadi ndiyam ha mudum man walla joda go ndiyam man ha bawo sudu ndiyam man neba bawo sudu fanna ndiyam man to wala chobe nasti der majam kam dam chenidam dan wurtata ko senwe majam nam do bo modi be roppinditina do mas'alol man ngam goddo fere do yi'a to ndiyam joda ke tema bawo sudu ro tema kanjam man godam soban la dam sobata la butan ro jodi a bawo sudu goddo do kam goddo yiworoto janaba be man do sahoto ndiyam man to dam chenidam ni asenoto be majam won godam ha bawo sudu kam koko wat an man bonana sudu bawo sudu man na an be hora bonaro non der maro na wodi ko wadi mana na wala koko wadi ma wa hakaza seto wodi chobe memima naam seto chobe nasti der ndiyam majum man hado mbi ndiyam man dam senake wa hakaza o wi wa ibahatuhu edaga go ndiyam man taban huna be dododo sharbi ji man dilli sapoego amma modi bo men hauti hakkunde kuje didi do o wadi de sharbi wol goton wa tahuriyatu ma'in wa ibahatu do limtinum shardi wal gotul ngam dum don hawtindiri daga go ndiyam man do o don nufo soinde lata go ndiyam man do dum ndiyam gujjadam walla ndiyam jabtadam en ko nandi banni kanjum on nufoto yani mas'ala wal man bo takhrij ma gol goddo wujji ndiyam mathalan yani goddo wujji ndiyam o wari o nangiri be majam nangardam mako sahoto na sahata ko goddo japti ndiyam goddo non be sembe non na be dungayere goddo man wari o nangiri be majam banni nangardam mako sahoto na sahata ko kanjum dum o waddi kongol gotol der kongudi modi be wa hada min mufradati madhhab al imam ahmad rahimahullah nangardam mako sahata ko ngam der sardiji saha go nangardam mako sendiyam man lato dagidam amma to o wujjuram kam na ina kadina dam dagaki yo do kongol der kongudi modibbe ha mas'alawol man kangol o subi kanko kadi modibbo men man imam muhammad ibn abdullah rahimahullah o wi ha do daga go ndiyam man aita dam lato dam gujjadam walla dam jabtadam ko nandi banni e kongol burnal modibbe wahum jumhurul ulama ndiyam to dam dagaka dam dagaki bi mana dam gujjadam walla dam jabtadam nangudo be nangardam man nangardam mum sahoto ma'alu huqil ismi autade e margo mako zunuba kadi do wujjugo mako do jabtugo mako o zunuba kam do do mako a geddal gal o wadi do o jabtidam walla o wujjidam do amma kadi nangardam mako kam wudu'uhu sahih dali qala shaykhuna al-abbad hafidhahu allah wa madda fi umri ala ta'ati subhana أي وطهورية ماء وإباحته وفي الأخير خلاف بين العلماء والأظهر ويهاويكو ماكو إباحته رودي لورا لكو نمودي بيدون ها مسألة والمن مودي بومن ودي رأي والغوتل هادو كونغو الغوتل لر كونغو دي مودي بيوي والأظهر صح وضوءه مع لحوق الإثم أما كبوري وانغو أي هدو بي دليلا جيكم ننغر أماكو ساحك أما زنوبا بو هبي مكدي nangardam mako sahake ngam o nangiri be ndiyam chenida malaisa kadali kanjam non kadan chopdam na dam sobay kanjama zati majam kam amma lawol wargo majam mubah aw haram li'annahu saraqa hadha alma ngam o wujji ndiyam man idhan yalhaqahu ithm as-sariqa nguika jabtollo adon zunuba geddal man do hewtomo kadi amma nangardam mako kam nangardam mako man sahake wa hakadha kadi fi al-masail wa hadha al-qawl huwa ar-rajih kongol idabol man do kangol gol woni jichungol ay saha go nangardam be margo mako zunuba do wujjugo mako ndiyam man
walla jabtugo maako ndiyam man, wa izalatu ma yamna'u wusuluhu ila albashra, e noon ittugo kala ko faddoto yottaago ndiyam man haa ɓanndu fuu, aya banngu ɗum laral. Albasharatu zahiru ljild, ɗo kanjum woni albashara, ay banngu ɗum laral. To woodi hunde ɗo takki dow laral ma, dow banngu ɗum ɓanndu ma ɗo, haɗan ndiyam memgo ɓanndu, haɗan ndiyam memgo laral ma, itta hunde man. Kanjum bo ɗum sharɗi wol nder sharɗiiji, nder sharɗiiji nangarɗam. Naam, mathalan loope ɗo ɓakki haa junngo goɗɗo, to a rufi ndiyam loope ɗo dow juuɗe ma, ndiyam yottoto haa junngo ma, ndiyam meman laral ma, ndiyam memata. Wo mathalan nder ko moodi ɓe ngaddata misal, ba kuroori en ɗo ɓakki haa ɓanndu goɗɗo banii, a wari a looti dow kuroori man, ndiyam memi kuroori yottaaki ɓanndu ma, e mbi nangarɗam ma sahataako. Ko waɗi ngam Allah wi fahsilu wujuhakum wa aydiyakum, ay bannguɗum laral ma, an kana na wuju loɗɗo, an kana imma alajin wa imma tin, alaysa kadhalik, an kan walla kurori walla bo loope ko nandi be muɗum haa ko ɓakkoto ɓanndu, idan sey itta ɗum ngam heɓa ndiyam heɓindo haa memgo ɓanndu. Modi ɓe ittitini haa ɗo mbii hunde laatinde marnde noonde nde faddata ko ndiyam yottaago haa ɓanndu, ko to nde ɗo dow laral, kayre kam nde haɗata nangarɗam, nde haɗata yottaago ndiyam haa ɓanndu, bana nalle haa rewɓe en ko nanndi be muuɗum, walla to woodi kuler noon ɓakki dow ɓanndu goɗɗo, walla ba bik noon adiidi dow ɓanndu goɗɗo, walla kuler, walla debbo takki nalle en, kañum kaen mbiyataamo ittu nalle man. To kuler je lutti to toon boɗeejum man walla ɓaleejum man, walla to woodi hunde ɓakki dow goɗɗo bana noonde noon. Ko waɗi ngam noonde man ɗo nder laral man toon nde nasdi, naa dow laral man nde woni, nde faddataako ndiyam yottaago haa ɓanndu, nde faddataako ndiyam memgo zahiru jildi al insan. O wii wa duhulu waqtin ala man hadathuhu daa'imun li fardihi, nastugo wakkati bo ɗum sharɗi haa sahaago nangarɗam dow on mo yewre mum laati ɗo duumi, ayi bana marɗo salasu bawle, on mo coofe ɗo wurto haa mum ta'ata, walla bo bana maranɗo ɓilla haa wurtaago henndu haa muɗum, e ka fuu ñawɓe, o ñawraaɗo ngal coofe cewɗe o widdake ɗo coofe man ta'ata, ɗon ngurto noon. Walla bo ba henndu en ɗi goɗɗo ñawa ñaw ko laarani ngal, ko laarani gas haa reedu muɗum, tawa o waawata maitrise go reedu maako, henndu ɗo wurtoroomo bila giɗaaɗe maako, oya bo coofe cewɗe ɗon ngurtoro ɗum bila nufaye muɗum. Yo to goɗɗo yottake haa banni yewre te'oore nanngi mo banni en ɗo, kanko bo sarɗi o nanngana kala wakkati fuu nangarɗam mum, maana to o nanngi daga asira waɗay o jooɗake, ɓe cettini asira o juuli, o juulay, ngam kanko kam doole sey to wakkati nastika fuu o nanngana wakkati fuu, ko to o nannguno ɗo aran bo sey o nanngi to fayin. Ko waɗi li anna hadathahu daa'im, ngam yewre maako duumiire ɗo te'imo nde weeti fuu. Modi ɓe mbi dalila sharɗiwol sappowol ngol, hadisewol tabbitingol haa Bukhari, min hadisi Aisha radiallahu anha anna Fatima binta abi Hubaysh radiallahu anha, woodi debbo ɗo innde maako Fatima, Allah yerdomo, o wari a nelaaɗo Allah, o sinkani nelaaɗo Allah wurtaago i'am haa maako, i'am jargoraaki, ani naa hayla i'am man ɗo, ko hayla timmi boɗam ɗo wurto noon. Warti o debbo jargoraaɗo, oɗon ɓornotiri be sifawol man, annabijo mo tawadda'i li kulli sala, nanngan kala wakkati julde fuu to waɗi nanngana ɗum nangarɗam muɗum. Haa ɗo modiɓɓe ko e kiita man kadi, ni kam debbo marɗo i'am ñaw, hayla maa ko timmi, i'am daraaki ɗo wurto noon. Yo naane ma annabijo mo ɗaɓɓiti hottollo fadda i'am man juul, wat ko ngatta fuu, kala ko Allah harmin dow ma fuu, daga ke suuma waran kore ma wa haa kada, amma to wakkati waɗi tawadda'i li kulli sala, nanngan kala julde fuu, kala wakkati julde fuu. Idan o man bo nannduɗo be debbo man,
mo chofe ngurtoto her mudum walla hendu wurtoto her mudum do kanyum man bo der sharqiji saha go nangar dam mudum sai on nangana kala wakati fu kanjum ay wadkhulu waqtin ala man hadathuhu da'imun li fardhihi o wi nastu go wakati walla nastu ki wakati do on mo yewre mudum lati don de weti fu dumi ngam julde farilla mudum dalla dalika o juldan be nangar dam dam o nangani farulla kam nafilaji kam do yidi fu kadi hidde ko wakati goddo fere gam nasta do modi bo meden timmitani en jangin go en mas'alaji daranande shar'i ji nangar dam o yi wa shurutu 10 biden mas'alawol man gol wari bo ha wolwan go shar'i wol nayabol der shar'i ji julde shar'i wol man kan gol woni raf'ul hadathi bangtu go yewre ثم قال المصنف رحمه الله الإمام المجدد شيخ الإسلام أجزل الله له الثواب وأدخله الجنة بغير حساب وأما فروضه فستة غسل الوجه ومنه المضمضة والاستنشاق وحده طولا من منابت شعر الرأس إلى الذقن وعرضا إلى فروع الأذنين وغسل اليدين إلى المرفقين ومسح جميع الرأس ومنه الأذنان وغسل الرجلين إلى الكعبين والترتيب والموالاة موجب من أما فرولا جماجم أي نغر أمن ضميره ها فروضه يرجع إلى الوضوء الذي ذكر شروطه سابقا أي فستة إجيغه غسل الوجه لدغو يسو ومنه نرماغو يسو من ibgo e mago kango yeso man al madmadatu wal istinshaq usbago e sorkinago wadi o nastini hala usbago be sorkinago do ngam hundu ko do der yeso woni bana noppi bo ha hore ngoni al udhunani min ar ras wal famu min al wajhi kanjumo wa minhu ay min al wajhi der yeso man ton ko annabi jolati wadanno to don nanga fu wala nangar dam dam o nangata o usbaki o sorkinaki ngam hundu ko man do dollimte der yeso bo umra dum lod godum kanjum o hauti farul laman do o nastini usbago be sorkinago der yeso man lod go yeso ibgo e mago man bo usbago bo nastin gondiyam der hundu ko yilna dam kanjum woni usbago to nastini ndiyam der hunduko do yilna dam jimba dam yilna dam tarna dam der hunduko man ngama o labbinango kanjum dum woni madmadha man idha tawadda tamadmada wastanshaqa o usbo kanjum dum usba go man na o nastina ndiyam o wurtina non la innama yuharrikul ma o jimba ndiyam man o yilna dam ha der hunduko mako man mi goddo usbake usba go yani o dimba ndiyam der hunduko mako na o nastina non o tuta non gam wal istinshaq sorkinago hocu go be hendu nastina ndiyam ha der kine mako to o nastini man o firta dam kadi o wurtina ndiyam maja o wurtina ndiyam man taban gam to o nastini dam banni o acci dam kam dam torran mona dam torratam nashakana nam torran mo o waddai firtu godam gam firtu go man nastander sorkina go man nam gam nane ma ko mara haaje ndiyam man dam nasta dam lalla to dam lalli dam wurto kadi ngam ndiyam gonno dam der hunduko ma ko dam usbiri bono mo dai dam inama o lalli ngam ha labbina o wurtini o tuti dam yo dam man bo to sorkinake der kine ma ko man annabi ji wa baligh fil istinshaq illa an takuna saima fantina ha sorkinago saito alata kya do sumi ngam tata ndiyam dilla der reduma ngam redu dum mari lawol gal kine dayaki na'am ani al anf dum mari lawol yasilu ila al ma'ida do yottoha ha der redu man qariban kanjunu o fantina ha sorkinago yani sorkinago man o fantino na o sorkino de nayi walla usbo de nayi de joyi do kakkada dum tatika o salta ko innama lord go man kadi ndiyam man do yilnugo dam lota ko ni der khayshum
der leggal kine maako man wa hakada wa hadduhu tulan min manabiti sha'ri ar-ras ila adh-dhaqan sappake maako huwete her yeso yeso man do ngo lotete der maago man usbaago sorkinaago kine be hundu ko yeso woni do e korel e kerol yeso man galjihan jutirka be jajirka bo ato e haadi fuddam man be ragare man galjihan jutirka yeso man enon bo fuddam man be ragare man galjihan jajirka yeso man kanjuma yo wahadduhu kerol maago yeso man tulan gal jutirka min manabiti sha'ri ar-ra'si ha fuddam futungo gasa hore ila dhaqan ha ial wakude yani ha gasa hore fuddata furgodo ton kerol yeso haadi ado dirto ni galjihan jutirka man ha ngara ha leggal ial wakude kanjoni ila dhaqan ay ial wakude mako wakude bo dum babal hore sendititto hauta to wari ha ragare mudu ani hore to nde ummake dagam donde do yani donde senditoro ni nde warande hauta galle sa wakude ial man mashma ial ummingal dagam hore wari hauti senditi ha chaka do hadon o wolwanta ay ila dhaqan ha ial wakude wa ardan kerol yeso man galjajir kamago bo ila furu'il udhunain ha sebitto noppi didi ngam noppi man kanji yeso woni hermaji galji hanjajir ngam gide noppi minal ra's noppi kam do tokkani hore bana hunduko be kine bo do tokkani yeso o yi wa ghaslu al-yadayn ila al-mirfaqayn lot go juude didi dagam fuddam seito koli ha o yottina ila al-mirfaqayn ha chobuli didi ay o lota juude man hauta de chobuli mako didi kanji woni ila al-mirfaqan ay aw ay ma al-mirfaqayn hauta de chobuli didi fu wa ghaslu al-yadayn ila al-mirfaqayn ay jungo mako daban jungo do fudda dagam seito koli yotto ha chobuli mako idan hado farulla nangardam ha lodgo juude o fudda lodgo jungo man min atrafi asabihi he antamo je o arti o loti wakati o fudda nangardam do ngam je o arti o loti a fuddam nangardam do sunna na farulla nangardam ta o fudda dam do arta o lota newe mako didi gotel walla didi walla tati do kam lodgo man do don der sunnaji nangardam to o wari ha o lota juude mako je mbiiden wa ghaslu al-yadayni ila al-mirfaqayn do sei o fuddita lodgo jungo man dagam sebitto koli mako o ummo dagam do o dilla ha chobuli mako daga chobuli mako o lota ha ragare sebitto koli mako to o loti o darni ha do o nangai bimana o walana ngardam denno lam yaghsil al-yadayn inma uluti o wari ha rasa ha ial ngal o dari ngam jungo kam dagam sebi tokoli je be bi o lota ha o yottina hatoy ha o yottina ha chobuli mako kanji man bo o lota di kanji man bo hauta de e jungo man yani chobuli man bo lotetedi na o hada ha ga'e maji inma uluta chobuli man ba o lotan koli mako be neure mako be sebitto koli mako hadi mas'ala muhimma ya ikhwani ngam jurnde rimbe do tammoto goddo loti juude a fuddam nangardam do jotta kam ko lotai ha wakkati o lotata juude didi do ko o haadi ha ga'e ha do bo he anan mo inma bi'en la shakka nadha khata dum bo fol mangol sei goddo finta anda to goddo haadi ha ga'e neure mudum do kam ha iyal ngal do ga'e neure mako anda nangardam mako man dam sa haaki ko wadi ngam o lotai juude mako ba allawi li'annahu lam yaghsil yadayhi kama amara Allahu jalla wa ala wa mashu jami'ir ra'si enon masmugo mobgal hore nde fu o fuddira be fuddam mare o loro hara gare mare ba man o lorna juude man haade puddi يبدأ بمقدم رأسه إلى مؤخره ثم يعود إلى المكان الذي بدأ منه.
awan o loro ha babal ngal o fuddiri loddgo majum man. Wa minhu al-udhunan, ibgo e mare hore man do noppi didi, ayi noppi bo masmeteedi non bana hore, ilotatake ba jungo ilotatake bana yeso. Kanjum dum wadi ko larani jiha ko lotete gal yeso ma lote be jungo bo lote, amma hore kam masme non to ho indiyam je masmir go hore a ho indiyam a ittidam batte luttudum chofdum ha jungo man do be man masmirte hore fuddire daga fuddam ye hara gare mare lore ha fuddiri be luttudum man dum kadi bo masma noppi bo masma ndermaji be bangudum maji kanjum kam marra non ngam to buri marra kam fu dilli ha lodgo kadi kanjum dum de hunduko be kine do tokkan yeso do kanjum bo dum lodgo man non kanjum dum marra didi marra tati baligh fantina sorkinago fantina ha usbago yilna ndiyama hunduko yilna dam ha der leggal kine wa hakada enon bondiyam dam goddo hoshata ha jungo mudum ha o usbiro be majam do kan jamman don o sorkinorto be majam yani ndiyam kam de tati o hoshata to hochi ndiyam gotam do o hochani hunduko be kinefu to hochi je marrare didabre bo to bezdan marrare wonde bo hochani hunduko be kinefu hadi ya sunna fi hada naam nu'id min jadid yani to bi adama loti yeso to bi adama ha usbo afwan na tahaddathan al madmadha wal istinshaq to wa usbo sorkino to ho indiyam je usba go man kan jam man dam o sorkinirto bo yani ho chan go hunduko mako be kine mako do o hocha ndiyam marratati hocha ndiyam marratati hadha huwa hadhihi as sunna wa al afdal fi hadha kan jum duburi ha mas'ala ma badele no moti be men tindini o wi wa ghaslu ar-rijlaini ila al-ka'bayni lord go kosde didi bo ha kolbule didi holbune bo kayre nen woni iyal paltingal gal sebi to kosgal al-azmu naati modi be tindinirta gal iyal gurtingal ha gal sera kosgal o lota kosde mako hautade iyal man non ba o lotata jungo mako hautade e chobuli annabi jo dentindo ha mas'ala wol ragare nangar dam man do wakkati fere foti goddo anda do yawa to wari gar ragare man do tawa hebata timmitina nangar dam man ba wi'a kanjum dum wi ilal ka'bayni do ya dama sey finta loddo kolbule mudum loddo kosde man boddum teppere ma ko mande patmare ndiyam hebide kanjum annabi jo waylul lil aqabi minan nar waylul lil aqabi minan nar bonengo dani teppe her yite ani teppe de yimbe lotata dum lotagal doban ni non accagal bawo kam do sey dum hakkilane dum watani hakkilo thabata hadha inda bi daud thabata hadha fil bukhari wa muslim min hadith abi hurairah radhiyallahu anhu annabi jay waylu lil aqabi min an nar batammi wargo fil muwala bawo man o wi wat tartib wal muwala nangir go badede sifananden do kanjum on tartib artira yeso bawo man lota jule bawo man lota hore bawo man lota kosde ato serattabna sey tokkindire banni man badi gardi her aya tammiden jangugo do ba annabi jo nangiri do banni non ani goddo nangata jungo o artirta jude wala to nangi mathalan jungo o dilla kosde o loro ha kaza to hada في مذهب احمد بن حنبل رحمه الله وغيره من اهل العلم بدون لمت الترتيب دو در فرولاجي نغردم خلافا لمالك رحمه الله وغيره من الائمه امام مالك بتنا ما كون در مودي به بو بدون لمت الترتيب دو در سناجي قال الامام خليل الدفتر معكم امام في المذهب المالكي في مختصره وترتيبه سنه وترتيبه سنه يرتبنه نغر دم من دون سنه
جلاله أي شم بدناره. قال الخرشي في شرحه على خليل هذه المسألة وأي أنه من سنن الوضوء. خليل من نفط رحمه الله رتب نجو ترد من دون أندر سنة جنجر دم وود دليل دوما لأن الله عطف عليها بالواو الذي هو لمطلق الجمع. هذا كلام الخرشي. قام ألا لا في تر إمان دي فو دون دي بحرف رواو حرف رواو بو ندوم ماني ندو جمع دو مطلق الجمع. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى يعني واو واو دو ويواو من كم في الأصل ناني ما دور لمطلق لمطلق الجمع جهو تغوتا. وقال بعض العلماء يجمن أن بومبي أن الترتيب يعني كالشافعي وأحمد وغيرهما أن الترتيب من الفرائض. كودي نجم ها آية من دو تو أتيم تك كبوتم دو كم كم بومبي واو من ماجي ترتيب. ثم بو بدون ماري دليل فيره كم ميديني دو جام دليل ما بمن إمبي أراب إن هاول دم بينو إمبولير تند قران جيبوري بيمودم دو hala man sinato tartib don ha maka kampat e kautan hakune kuje nandude nandude kampat babal gotal wato to wawdo naje tartib pat allawi an faqsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wa arjulakum ba man o yamsahuna waddi hala masmugo o fali chaka almaghsulat hado dalla dhalika ala anna hadha tartib maqsud sappa ke haado tartib man do wodi nufaye de kan yimbe daro do tartib man kadi sinanon ka hawtan lotete dum funon babal gotal o joina masmete dum bo babal babal gotal. Hada wal asl fi lughati al arab al jam'u bayna al mutaqabilat duna al fasl baynahuma so inde fasal nago hakkunde man wa aidan dalila dida ban der ko be chappi do mas'ala wal mando fi'luhu sallallahu alaihi wasallam kugal mako ne laadu Allah kan kon tafsirta ayaje do o meedey nangugo sina banni non o meedey nangugo warta o nanga warta o lota o fudda masmugo wore o meedey kana yatawadda kama amarahu Allah fi hadhihi alaya kala filli be nangarda mako bo fu murattab dede bawariya aya do kanji wadi modi bo men taba nasara hadal qawl wa rajjahahu ala ghairi rahimahu Allah rahmatan wasi'a. طبعا ها مذهب مالك ودي كو بيبس داتا غام فرولاجي نانغاردام جيديدي سواء في مذهب مالك او في مذهب احمد بن حنبل طبعا دوما انيه بيبس داتا هاتون انيه اما مودي بومن انيه من دو ودي دوما شروط كانجم اولورناي انيه من انيه من هادو لكن يذكر النيه هنا فلذلك اتانا دفتغو مي فرائض الوضوء سبعه فيذكرون النيه بقدر أنية غسل الوجه ومن الغسل اليدين مسح الرأس وهكذا. أما توتا الترتيب أما توان الموالاة في مذهب مالك وفي غيره رحمهم الله جل وعلا رحمة واسعة. بس ده الأمر السابع هنا باب الترتيب ده الدلك الدلك بوبابي بو إمرار اليد على الجسد يال إرغو دقنا wogga jungo do laral wakati rufata ndiyam hayyata adalk yu'dunahu min alfaraid wa hadha qala bi ba'd ahli alilm wa huwa alqawl almashhur fi madhhab malik wa qad dhakarahu ahli alilm jamen andelimti kongol man ha defte fere fere kama huwa fi ba'd almadhahib aidan bidon chappo do woggugo man وهو قول مالك في المدونة برواية سحنون ثم كنقول إمام مالك هو دفتر المدونة برواية سحنون رحمه الله كنقول مودي فيربو وقوغونا در فر الله جنان غرم وين در قد آدينون وهو قول عند المالكية أيضا ثم كنقولها مالكية أما مشهور عندهم الدرك من فرائض الوضوء وذكره سحنون في المدونة وذكر في مدونة في المدونة برواية سحنون أنه قول مالك رحمه الله. والإمام ابن تيمية
شيخ الإسلام والمسلمين رحمه الله الحراني أميلي دوهوت وكون كونغود إيمان كما هو مذهب بعض أهل العلم بنا مذهب يوغا يوغا جامن أندي بمبي تولاتك رف قنديا من دو بندو من هيان ممنو قنديا بندو من ولا هاجي وقوه نانما وقوه من دونغا مهانديا ميما لارل يتونديا من لاتك دم هبتا دم ميما لارل بندو قدو سنا بي وقوه بوضو بو يجب الدلق أني وجوبه في حال وعدم وجوبه في حال آخر وجباغ وقوه من حال بسند وجباغ من في حال آخر والأمر واسع في هذا أيوة الموالاة إنن بو تكنيرغو أي بمعنى لودغو تر دفو أو تر دبلا نبتينغو بلا سندتيدغو بلا نبتينغو نبتينكي غدان كي تر د أرتون دمن يورا دعام تر د تكوتون دلوتاكا كان جوني الموالاة مودي بمنتمي ودن غوين دليل بهاديسه جدو مساله والمن وي والدليل قوله تعالى دليل فر الله جنغردم كونغول الله بانيدو يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين وي جامرا وي هي اون المؤمنين تونغيدي جولغو اذا رتم القيام الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم لوتي جيتمون وايديكم الى المرافق جودمون لوتي دوم ها تشوبلي وامسحوا برؤوسكم مسمكو امودون نغي الله ودي على مسمغو تشكا تشك حال لوتغونا قامن وي وارجلكم الى الكعبين انن كوست امودون بولوتي دون ها كولبولي مودون ايا كارورو فرولاج نانغار دام بات كاوتيا اياما ولا ديوال بوماري banni sai nan gardam kan jun wadi modi be ha defte bolwanande farullaji nan gardam hala suma e hala furuado be bi'ata arkanul wudu inna ma be bi'a fara'idu fara'idul wudu ani madhahib jiro potti do banni amma tawan ha dewe fere do be biete صوم أركان الصوم أركان الحج نعم دوي من دفت أتوان فرولاجي دوي من دون غريها آية جفير فير الله ديس جفير فير أما ننغر دم دو آية نغوتا نون حوتي فرولاجي من فلذلك استلح مودي فقهاوين أن يسمو كولارني ننغر دم يسموه فرائض لأن ذكر في آية واحدة ذكر هذا بعض علمائنا حفظهم الله جل وعلا اي ودليل الترتيب دليل توكيندرغو بنبيدن توكيندرا ديدينو واري هادو يسو لوتي باو من جونغو لوتي هوري مسمي رغاري من كوست لوتي دو دليل من حديث ابداوا بما بدا الله به حديث سول فوديري بكو الله فوديري حديث سول دو دوما حديث سول شاهينغول وبينها لسدو رواه النسائي في سنن الكبرى بهذا اللفظ والصحابي ابن حزم في المحلى ولو طرق عند الدارقطني ورواه مسلم بلفظ ابدا اي بلفظ الخبر بلفظ ابدا بما بدا الله به بلفظ الخبر ورواه احمد وغيره بلفظ نبدا بالنون حديث ولو كان قول مودي بيت حديث جابر حديث من حديث جابر بن عبد الله في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم حديث الجنغل جابر صفه جوري النبي جو تاك دغا امي مدينه او جاه جتمي حديث المن غول غول كان غول غول مساله جي جفو مودي بي غدتا كان غول غول امام الباني وين دفترا كولارن حج او حجة النبي كما رواها جابر بن عبد الله رضي الله عنه وغيره من اهل العلم اتنا ما كن ارجم عندي يو ابدا بما بدا الله به دوم جزء من هذا الحديث
dum juzwa hadisi olman yo hadisi olman don gol wari be lafazu ibda'u bima bada Allah wi puddire be ko Allah fuddiri idan hado hadisi olman gol huwa ha ayado Allah fuddiri yeso hidde o wialoton hidde o wialoton jungo wi masmoni de ko loton ko semon yo ngade ba Allah wi tokke tartib je Allah wi do ba Allah rattabniri aya man do onon bo nangire bannon gam annabi jobo non nangiri annabi jobo bido abda'u bima bada Allah bima bada Allah bimi fuddira be ko Allah fuddiri yo abda'u bima bada Allah bido lafzu man kanjum burata sahagu lenna ja'a fi muslim hadith jabir man bo fi muslim be lafzu nabda'u bo ja'a fi musnad ahmad rahimahullah wa ghayrihi be lafzu ibda'u bima bada Allah bibo fi sunani an-nasa'i sunani as-sunanul kubra lin-nasa'i enon be sunan ad-darqutni alayhim rahmatullahi jalla wa ala wa dalilul muwalah dalila muwalago tokkindirgo bila taygogo ha lotgo lota terde man funde bawonde ta nepti na sakkoma terde tokkotonde lotaka artunde yori o wi hadithu sahibil lum'a hadithul jawmu lamaare anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam jabangola annabi jomo jame kizdam tabiti do mum annahu lamma ra'a rajulan fi qadamihi lum'atun qadru dirhami lam yusibha alma de o yino goddo her kosgal mudum lamaare deedey suleyreno ndiyam memay babal man ani goddo loti kosgal mudum babal pamaral deedey suleyreni lutti ndiyam memay babal man fa amarahu bil i'adah annabi ji umri mu owartira nangar amma ko man fa amarahu bil i'ada dalla dhalika ala wujubi madha ala wujubi al muwala wadi hadithul gongol fere bodon o wi kangol bo rawahu Daraqutni min hadith salim ay salim ibn abdullah ibn umar an abihi ibn umar an bakr wa umar aw ana bi bakr wa umar qala jaa rajulun wa qad tawadda wa baqiya ala dhahri qadamayhi mithlu dhufri ibhami o wi goddo nangi o wari amma ha do kosngal mako ay bangudum tambankowal mako do wodi babal do lutti ba deedey fedendu hondu mako wordudo babal man ndiyam memay fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam niladu alla mujami kizlam tabidi do mu wimo irji fa atim mawdu'ak lora ya timmitin nangar dam ma ayya fuditin nangar dam ma nanga nangar dam timmiti dam dam kam dam timmiday fa fa'ala o wi goddo man wadi ba annabi jowimo banni idan dalla dhalika ala ishtirat almuwala modibbo min hujjotiri bi hadisi wal ngoldo kama dhakara ahlu alilm hadefta fere fere ha wajibago be latago almuwala kadi dum fardun min fara'id alwudu thumma qala almusannif rahimahullah wa wa wajibuhu gajibi wal nangar damman bo gotol olimti haro wi at-tasmiyatu ma'a adh-dhikr o kangol woni wajibu alwudu gajibi wol nangardam o wi wi go bismillah to a goddo fudda nangugo inna inde alla sammayna inde alla amma kadi hautade e ciftorki to o siftore kadi to o siftore o yejjiti bo do wala kon do mako ngam wajib do bimaana to a wadai hunde de wajib odi aybe don amma kadi innugo inde Allah man do tonga hautade e siftorgo yani na mutlaqan banni hada qawlun min aqwali ahli al-ilm do kongol der kongodi modibbe wa qawlu jumhurul ulama kongol jumhur modibbe luttube bo anna at-tasmiya innugo inde Allah ha fuddam nangar dam man do dollimte der sunanul wudu der gidaade nangar dam der sunnaji nangar dam ثم قال المصنف رحمه الله جل وعلا ونواقضه لو دي حديث المودب من ودي لسدو او وي دليل التسميه دليلا ويغو بسم الله فدام نغردام جي او ويما ويغو بسم الله من تو اتشفتور دو كام دون واجبي دو حديث ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال لا صلاه لمن لا وضوء له ان ولا نغردام ولا جلد ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه
on mo innai inde Allah do majambo wala nagar amno akhrajahu al-imam Muhammad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhum wa huwa hadithun hasan yasihhu al-ihtijaj bi mithlihi hadithu mangol borgol do sahu hujjotirgo be magol hadithu Imam Albani woli do magol wi aningol banni man sanadu magol a deftemu dum fere fere bana irwa ko nandi be mum o wi wa hadha idha dhakar amma do lata go wajibi man do to siftori wa amma idha nasiya fala shay alayhi amma to yijiti kam wala kon do mako ko dum e lima warada jam'an bainal ahadith ngam ko joli hautugo hakkunde akunde hadiseji gardi man